Voilà, e assalamu alaikum wonɓe darde Jama TV. Assalamu alaikum andunoɓe ande kadi hewtayi ka émission men hotiren e daroyiɗa pardon ande émission hotiren fou taw neɓata dominanmi mais y a pas de problème ko gotum ka émission men hotir e daroyiɗa ɗon andi tous les jeudis si Allah jaaɓi 22h aray ko enon e DJ Bella Dioula 23h ɗo noon en fuɗɗike 22h 19 minutes nden ɗo ha e 23h 19 minutes. Il est temps beaucoup de musique, un peu de parole, parce que donc andi hande ko émission ndaru yida majama on dara ko welata be yida kadi ko welata be ko bahi donc andi souvent hare DJ Bella Joli l'homme for nombre avant sa génération ndo wona mi woli ko Allah wadi haray donc en salminenira men ben e babira men ben e bappira men ben e kotra men ben e be ananda awrama en tout cas souvent haray no habbi est-ce que émission on waday est-ce que en tardata donc en tardata e tun kono en waɗa émission on parce que andi émission ko émission men donc aray salminen PDG on avant tout d'abord salminen caméraman ɓe réalisateur on fof salminama wonɓe ka Jama TV ɗo ɓen si salminen noon wano bappiraɓe neniraɓe kawraɓe soriraɓe patiraɓe ɓe annaɗaroma fopp no darde Jama TV fewno ɗo en salmini ɗum salminen mawɓe men ɓen fopp surtout mal ressortissant mawɓe men moyen guine ɓen fopp e won joɗani ɓen ɗo no duwanade en bimbi e kekiɗen okkude en duwaji hara ɓen noon kadi en salmini ɓen turki Allah kala mo Allah tegi ko Allah ndawnama no satte on tigi yo Allah waɗan ɗon hoynanmo e hoto jam moƴƴere waaliɓe kadi ka hôpital ɓe no nawni yo Allah yaltimɓe nadaɓe kaso ɓen kadi yo Allah yaltimɓe donc kono no mi wori noon en général kala mo Allah tegi ko satte mum yo Allah waɗan ɗon itti hoto jam moƴƴere on ti konno activité ji mum ɗi donc si feƴƴi ɗon hiɗon andi toujours tous les jeudis ko émission ndaru yiɗa noon ko émission neɓuɗo ndaru yiɗa depuis ka site internet GDP TV walla ka page Facebook walla ka YouTube ka GDP TV ko ɗon ndaru yiɗa créa donc ça fait longtemps na hande na hankera émission ɓeɗo anduɓen noon hino andi partenaire nalla on ko o émission ɗo woni la première émission inete DJ Bella e télévision ko wiyeteɗo ndaru yiɗa donc sa yi toujours ma inni émission ndaru yiɗa ko fii jama on koyo koɓe ndaara koɓe watta ko ɓe yiɗa haa ɓe gayna ɓe adda noon kadi ko ɓe faala ko min yewda menen e maɓɓe ko ɗum addi émission on ndaara yiɗa par ce que ɓuylatlan bela ko noon émission ndaara yiɗa min naɓe koyo ndaaru ha gayno so yiɗi ƴetton noon ko faala ɗon kon ko yiɗi ɗon émission kon addon ka Jama TV yewten fi ɗum ɗon siko produit addon waɗon publicité siko kala ko communiqué kala ko watte addon ka émission ndaaru yiɗa ara mi andi on taari émission te sa on yiɗimo kadi donc ko ɗon salminten kadi wano association ji ɗin fopp en ŋaccali hay e goto donc haray toujours hande ɗen ka émission men ndaara yiɗa donc ɗon andi ñande wo ñande e ñalande mum ɓenna jumare be e kotuba mum gonga président Malal Bari Bantingel o inna jumare be e kotuba mum donc hande noon kotuba men ko honɗum ko hiɗon andi fewonɗo guinéyemɓe ɓen soñdia e tampere no ka lawol ɗo e hotugol laggine fi honɗum mi invite syndicat jo kono nandi o jaɓali argol par ce que yewtugol fi mum par ce que kamɓe syndicat ɓen hiɓe tawa on probléme ko ne wadde antu laggine e Sénégal par ce que ko fi honɗum ndaaru hande en yaltay ɗo wallay azim ɗo ya hewto e laggine sa feƴƴi Sénégal on par exemple ɗo ya hewto e kamo on tigi haray ay timbuɗi boyi ko ɗum fewno ɗo transport yoɓete laggine ɗin ɗittaka lawol ɗi gata ko ɗittaka lawol ɗin ɓuuri seerude transport ji ɗi yoɓata yahaɗi mais pourquoi kon ɗum waɗi no syndicat ɓen hino tawa par ce que ɓe duwa yewtude jama on ɓe duwa yawde ka frontiére régula ɗum e probléme ji maɓɓe ɗin kamɓe syndicat guinéen o kono c'est impossible si Allah jaɓi si ɓe embarquima ri 25 walla sam a yeehi ko feyde ka route ko an no waɗi wo hay otowal paani ɓe noɗatama ɓenna ko honno ngal paani dépani walla honɗum kamɓe dal yo ɓeɓe tum manda maɓɓe on ɓenna chauffeur ɓen acca yahe yo Allah yewtuno e hoore jam moƴƴere te alors que na ɗum woni poursuivugol bano adama na ɗum woni fonction na ɗum woni procédure syndicat o wiya ɗum si syndicat on sa immike ɗon ɗorma a ƴawi e otowa syndicat o windi indema nden jaɓi ƴettitike on jonnima ka carnet indema no ka carnet dal e numéro téléphone ma par ce que sa soodi ɗo joni biye a arali ɓe notta téléphone ɓenama ko ɗum woni a arali mais yahay woni de ko noon ɓe wiyayma si tawi kadi a tanike a aray ɓe hebbinali ɓe noddede téléphone ɓenama place ji ɗi lannaygo e woni ya andu ɓe hebbinali sina ɗum si tawi tun a tani bi a sodali a yahay tun ɓe nodditama si ɓe andi oton heewi sa arti ɓene noon oton heewi donc min innoya taƴu biye ɗum ɗon fof no rewde ka syndicat ɗo par ce que on confiance ɗon ɓe alamo wondema no kaari abbo noddenmo oyno ye maramo biye ɓe ala ɗum
ko si tawi oton heewali ɓe heɓali client ɓe acca ha bon wa ɓe fokkitaka ɓe noddama téléphone ɓe nama jonnon min falama go yawde ya andu ɓe hebbinali oton sa sodi noon biye la jogui biye ma on ɓe hulay tar sonka yennaɓe ɓay ɓe andi a yahay ɓe noddama téléphone ɓen a ya arme yahay woni ara kay noon wona ɗum 2 heures tan hara ɓe fokkitani ɗum ko golle syndicat ɓen e chauffeur ɓen noon min noon hande ɗum ɗo mettilan moƴƴa mi yehi lagine ɗe balɗe miɗo reeni ko woni ka lawol kon ka lawol kamen to ko 20 000 sénégal ɗo kamɓe kadi ɓe fuɗɗike dey joni a yaha ɓe nama vaccination 1000 francs walla 2000 yahaɗa ɓe nama 5000 yahaɗa ɓe nama ɗo ɓe fuɗɗike par ce que guinéyemɓe ɓe raaɓiɓe minen noon ɓe yewde maɓɓe si a fokkitiɗo la yawde ɓenta nagi fanga jem du Guinée ɓena da ngay wecce xaalis nga teebu baax parce que xam ne Guinée bo bala nga yegg fi nga yem en tout cas di nga dindi xaalis ko fi hon ɗum ɗon ɓe syndicat ɓe immota ko yewta ɗum ɗon wallitoɓe passage ɓe kana ɓe passage ɓe na Guinéyemɓe kana ɓe passage ɓe naardu ɗaɓɓere est ce que si lagine no welno wano no ɓuttirno wano sénégal ɓuttiri hara ɗaɓɓay kum ɗaɓɓata kum hoota kama waaloɗa e hoore jam moƴƴere est ce que ɗo wiɗen ɓurani ɗo 500 personnes walla 1000 personnes so yiiɗen ɗo a 4 millions de poussiére ɓeyde ko ɓoni wiide kon ko par ce que nous aussi enen e hoore men en jokka en ɗan ɓe hikkinɗen yeeso fof ko fenoɓe ɓe wawata golle maɓɓe ni c'est pour cela hande affaire on c'est à dire mi yawiri 25 mi yi no ɓe amborkorta e lendi mi yi piiji maɓɓe ni mais c'est no hulɓini ɓe syndicat ɓe golle maɓɓe ɗen ko négatif ko golle ñaamugol ko ɗum ɗon ɓurani ɓe e wallitegol jama on si allah wallanno jaɓe arta joni numéro téléphone on ko ɗum ɗon woni hande temmen on enen ɓe yahoɓe voyage ɓe ka laawol est ce que ɓe syndicat ɓe no wallude en na golle maɓɓe ɗen haaju maɓɓe tum ɓe joggi koye ɓeytinde otowal be par exemple 15 000 20 000 otowal ɓe immoɓe yaa laawol maɓɓe si a paani haaju maɓɓe ala si a weelama haaju maɓɓe ala si a heɓi probléme ka laawol haaju maɓɓe ala wonande mari syndicat ko ɗum syndicat gollata ko ambata goma kawtu yahu ar yoɓa passe maɗi mi winda inde ma tike no woodi ambarka ma yaha ko ɗum ɗon tuwoni golle ɗen vraiment hiɗen hulɓini enen Guinée wattanen hila anden ɗe golle sa heɓi golle kadi waɗa golle ɗon ko Allah jonnuma ɗum ɗon il faut wattana hila kadi ɗimmoɓe maɓe on etiɓe kadi ha teguma ɗon e ɓe golle sa nani sofere soodi oto jiɗi tati kon ɗum waɗi ko passage woni heɓude sina ko gotal sotta sa anni hay ngallo ngala heɓude ko naɓira a garay ngal hara meɗa weltani jama fof meɗa weltani communauté Guinée ressortissant ɓe fop haray numéro téléphone 78 116 82 38 78 116 82 38 ko ɗo mi salminta auditeur ɓen e auditrice ɓen fop mi haccali hay e goto ɓe Grand Dakar Bentali Grand Yoff HLM Parcelles ha memi ko memi haray mi salmini on miɗo weltani on Médina Rebeuss Niay Thiokel donc comme on dit HLM voilà partout Fass haray miɗo salmina kala auditeur e auditrice je nodda e lan ɗo e nodda gueltape ɓen kadi nodda e ɓelan joni participe aux émission 78 116 82 38 may e clip goto taw arten noon ka numéro téléphone wawen wadde débat min e mon auditeur ɓen o débat mo merde hande temo merde on hande merci à vous tous merci miɗo salmina kala en tout cas nduɓe DJ Bella Joli no anima ka Jama TV émission ndaroyiɗa may ndaren clip goto arten ka plateau men arten ka numéro téléphone men voilà régime so tawi waɗi prêt may Sia
kalaba ko berde non mi mari wana bewre mi mari ko giggol mami sili wana bere mi yari Voilà, merci beaucoup. Et pas hit là-bas, signé Bineti Mali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. On jaram. Hidon e jang? Yandu. Hidon nodda mi honto do make honno. Nodda on Fas, Jamilatu Diallo. Jamilatu depuis Fas. Wow. Jamilatu konno wiida ko nanda mi da yewta do ka fibe syndicat be ambarka be yimbe yawgol lagina do. Allo, donc Jamilatu premier auditrice depuis Fas. Donc hande ray temo mi fala yewdum don parce que yimogol ko ndargo kiliponno moƴƴi ha maayi kono so yewti temo kadi ko développe da Guinée ngon konko sensibiliser da Guinée ngon no moƴƴi syndicat ɓen ko honɗum woni rôle maɓɓe on tigi tigi yoɓe waɗan en hara vraiment en soñjota ka frontiére ɗo e hotugol lagine par ce que hiɗen soñji moƴƴa ko honɗum ɓe duwa e waɗande ko honɗum ɓe duwa wadde e ko honɗum passage ɓen kadi duwa wadde ko honɗum ɓe duwa jogade il faut que syndicat jo goto ara yewta en ɗum ɗon andina jama on ko honɗum woni feƴƴude ye 78 116 82 38 78 116 82 38 haray ko ɗo mi salminta merci beaucoup à Hassanatu Firia himo lagine fewndo ɗo mo yehi mo voyage ni mo ka biro makko salmina kanko e fayi makko fof en tout cas mo yehi toon mo tena leɗɗe bon fait tout donc ara en salminimo moƴƴa en andinimo voilà koye gotum duwaji no jaabi donc ɗo mi salminta monsieur Jamal Bari Bantingel président de l'association de la sous-région walla wiya alliance de la sous-région salminen ɓe mi salmina ɗon Safiatou Malal Bari ɓeygu maɓɓe sa salmini président a salmina premier dame d'accord sina ɗum haray ala kanata donc si feƴƴi ɗon mi salmina kamɓe kadi président Malal Bari Bantingel ɗon andi kamɓe woni chargé de l'organisation de haut conseil à l'étranger de haut conseil à l'étranger noon ɗum ɗo heno ƴetti kala ambassade laggine on présenti ɗo e sous-région o par exemple Gambie Cap-Vert Guinée Bissau honto kadi Mauritanie parce que hiɗon andi sous région ɗo ko Sénégal ɗo ɗum on jooɗi ɗum ɗo comment dirais ambassade o woni représentant ambassade o woni donc haray tout le monde no andi yo andu ko président Malal Bari ɓe charge ka l'organisation kala bi ko watta guinéyemɓe ɓen watta ɗo hande kadi haray ko kamɓe halfina yo organise si ɓe jonno goɗɗo yo organise haray ɗum ɗon kadi na ella donc 78 116 82 38 allo on jarama ɗon e jang merci beaucoup merci sonnaɓe hande no waɗi pré-noddugol haray 78 nodde lan 78 116 82 38 ɗo mi salmita Sérédio Diallo fop mi hakkili hay e goto membre ɓen kadi ke alliance de la sous-région tawaɓe ka Sérédio Diallo ɓen kadi salminama mi salmina kadi wano sarrival kadi fop mi hakkili hay e goto toti ha e ngoñi mi salmina kadi beldam kamɓe kadi ɓe accaka hay e goto toti ha e ngoñi ɓe fop kamɓe en tout cas mi hakkali hay e goto salmina kadi sere foli rewɓe depuis Médina kamɓe kadi ɓe salmina sere fotti foli kadi depuis Médina sere femme de Rebos depuis Rebos salminen sere fotti foli kadi depuis Grand Dakar sere Madina Hulali sere Mari Fala walla association Mari Fala ƴetten goɗɗo kaliñ allo oui ça va no marsude jando konno grand ɗanoddammi honto ɗanne honno e ɗo Fas ɗanoddammi Fas way grand konno yiiɗa fewnɗo ɓe yawgo transport lagine ɗo e ɓe syndicat ɓe no ɓe embarquirta en ɗo e chauffeur ɓen kon ɗum yiiɗa e ɗum ko hewɗe wo kamen ko ittu kon ɗum syndicat ɓen dowa wadde ɗum acca en tout cas syndicat ɓe dowa contrôle de ko ɓe dowa wadde kon ɓuyde transport jirin kadi si waɗi ko duwañ ɓe wallidira passation de ko ɓe lansoma on tigi ko passage ko laawol gonno c'est très facile no waɗi compliqué trop no compliqué trop way way d'accord ɗanne honno
Abdul Karim. Abdou Karim depuis Fass. Oui. Abdou Karim o clip bombo falla mi okke okkuɗaɓe hombo e hombo. Gokki moɗon clip Saifon Balde. Saifon Balde. Level Macon. D'accord. Yeah. Merci, mi okkede mo nandi. Ok, merci, à la prochaine. Merci beaucoup. 78 116 82 38. 78 116 82 38 ka émission Jama TV walla ka émission Daaru Yiɗa haray miɗo salmina jama fop mi hakkille goto oɗo mi salmita Hajja Binta Yombol kamɓe ka ɓe ndaade télévision on to moƴƴa impact depuis Thiaroye américain depuis to e Thiaroye kañum kadi salminama e salminen kadi Bobo Dimo ɗon andi kan kadi mo salminen Kevines ko kanko ko kamɓe elli men faya ko ɗum simi wiɓe bisa ge donc e salminiɓe salmina ɗo wonno Aliou Sarkozy ɓe darde ka page Facebook wonno salmina no beaucoup de personnes allez ƴette goɗɗo ka ligne allo merci beaucoup sa waɗi prêt a ɗoyta téléma on ɗoyta téléma on haron ka nande voix ma on ka télé e voix on ka télé wawen famude ka téléphone enen ɗiɗo donc 78 116 82 38 ɗon andi Jama TV c'est des professionnels donc haray amateur on mi yiɗa ha ka feƴƴide yaafo ɗon termon donc haray toujours nodde DJ Bella Joli participe on émission on e mi andina on ko honɗum faala ɗen par ce que y a beaucoup de programmes sur Jama TV acte ƴette goɗɗo ka ligne allo merci beaucoup aray toujours domi ɗo no mi wiɗon noon waɗe soyez prêt so noddelan téléphone sa taximan salminama salminen kadi wano comme no mbiiri noon esiraɓe en kajjatto pita e salminama Korka depuis Grand Dakar walla ɓen salminama Aissatou Koundara kadi salminama salminen Aissatou Bari mare joangon le 3 décembre Aissatou Bari depuis Grand Dakar e bureau makko salminama kamɓe kadi ɓiñira e makko ɓen fop haray mi hakkille e goto salminen kadi Nafissatou Madina Hulali salminen wano sarane ɓayɗo andi ɗoaji no jaabi allez 78 116 82 38 allo salamu aleykum wa aleykum salam on jaara hiɗon e jang ɗo noddam mi honto ɗayne honno ko jaari aslem tayo na jaariw aslem grayo jaariw ɗay jang alhamdulillah jaariw ko nu gaddandanga kikkide ɗo han kadi qu'est-ce qu'il y a donc mi sikki ɗum jaariw mi anda ko téléphone makko e yakkowa donc no ñaaɗude jaariw ɗa wawi natde après natude kadi pour la deuxième fois 78 116 82 38 78 116 82 38 salminen kala wonɗo e darde fenɗo ka Facebook ga en salmini ɗum salminen kam DJ Diallo ɗon andi DJ Diallo fewndo en tout cas o salminama moƴƴa kankadi salmi Abdel Miña makko junior salminama salminen kadi wonno AMD DJ Adra salminama salminen kala monaɗa hoorema en tout cas le wondi e mum ka ɓernde aranaka hunduko ka ɓernde aranaka ɗengal salminama biento DJ Diallo men invité mo ka plateau Jama TV salla jaɓi donc parce que ɗon andi duwaɗi no jaabi ƴette goɗɗo ka ligne 78 116 82 38 allo Wow. garan ɗo téléma o seeɗa famodire Allo. ɗo téléma o seeɗa gaɗan famodire fewndo ko ɓuuri wemon nande Grandio, ça va. sawa no marsude Ko fewndi? alhamdulillah ɗay jang ɓen to fof na jam. alhamdulillah ɗayne honno ɗa noddami on to Guel Tapée. ɗa Guel Tapée ɗayne honno 78 116 82 38 a ɗoyta e téléphone ma a ɗoyta e télé ma on wawen famodirde voilà haray kono mi fuɗɗorno noon eɗon andi toujours ɓe syndicat ɓe embarka en ɗo yahen heɓen probléme janoka lawol oto paana
ɓe wat ɓe poursuivata so goɗɗo ala mbuuɗi kamɓe haaju maɓɓe ala e ɗum yaha ka frontiére soñjoɗa itta ha ronka avant que yoɓe ƴawni haɗi ɓe landoma ko honɗum hen ɗum duwaɗa ɓe innama ko ɗum ɗo duwaɗa jogade ka laawol par exemple ɓe innama ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗe duwa jogade ka laawol si yaha sina ittinte e onon kadi organisez vous s'il vous plaît wallite ɓe guinéyemɓe ɓe soñjike en soñjike wonen non joni nene goto baba goto ɓaye gandi sen fottal to marsanta en ale ƴetten goɗɗo ka ligne kadi salamu aleykum allo wonen nene goto wonen baba goto par ce que si en waɗali ni ko wallahi azim en soñjoto soñjande nde anda hoore ma hara ko ɗuma ko ɗo mi salmida ceerno boubacar matakaw kubiya ko kamɓe sarsa affaire religion et social ka ho conseil salminen ɓe moƴƴa no feewi ƴetten kadi goɗɗo ka ligne allo aleykum salam on jarama ɗon e jang jando ɗon noddami honto ɗon inne honno Amadou depuis Grayof Amadou anani hande temo mi addi on kono wollay ɗum ɗo mi famani fota Amadou mi inni ɓe syndicat ɓe ƴetta en ɗo baka en ɗo nam ɓe salo poursuivre en est ce que ɓe hewtoy e jang walla no hewtireɗen o ɓe yahen ka frontiére ɗo kala mbuɗu ngo ittoɗa ɗo accango ka frontiére donc ɗum ɗo noon lanni metɗo yimɓe ɓen passé ko ɗum ɗo ko rôle syndicat dans de condition normal ɗo kay ko wiɗon gongo gonga kay voilà gono si ɓe ƴawnima tun yewto ɗo kamɓe a yoɓiɓe passe maɓɓe ɗin ɗo haray hande kadi siɗa faala accu e mbuɗi maɗi fof ka frontiére ɓe lando ɓe haaju maɓɓe ala andi ɗum ɗon ko malde organisation rek syndicat woni organisé laaɗi jama o nun noon no moƴƴiri finalement sa yehi ka garage ɗo a yoɓa e passe ma ɗin comme no wiɗa noon yoɓa joggu bagage ma hoore ma nde fof hande kadi sa yehi to ko ɓe yeɗoto ma yaw régulon toon siɗa mari andi ɗum ɗon ara wela vraiment ittingol ma mbuuɗi kadi ha yewtoya toon hakkunde ɗo e lagine tawa yara no satti organisation rek wallahi mi foti wallude jama o noon foti wallude jama o moƴƴa merci Amadou Badiane aray mo ka ligne d' accord haray ko ɗum an kadi ko morceau mo ko clip omo falami ok clip mo ko tolano on ogalan Sayfo Balde Sayfo Balde nene ka ɗo mi fala d' accord mais okkede mo sallah jaɓi nan merci beaucoup Amadou depuis HLM aray mi salminima moƴƴa ko feewi mi salmini kadi ɓe maali ɓen fof kono mi wiri noon wano grand Abdoul Bambara depuis ñaari tali walla bene tali rew salminama l'association pour la solidarité en fof mi accali hay goto mi annitina on tous si Allah jaɓi le 3 décembre anniversaire Dj Bella Joli Long ɗum ko ñaninayde watta séréji ɗin association ji ɗi mokobaɓe ɓen fof no noddita par ce que ko interdit moins de 18 ans entrée ko 5000 préventi mi ala entrée ko 3000 et 5000 francs mi ala préventi ça mi wolanayi ɗum jama wonɓe landallam préventi ɓen min ko entrée unique mi mari ñaani le 3 décembre par ce que siko 5 personnes heeɓi siko 10 personnes heeɓi siko 20 personnes heeɓi yo taw tun ko waɓɓe classe hara mi heɓa image momi faala o moƴƴo e jama on kadi apprécié anda makko baɓe no hee e wahuɓe yahude e ɗin classe ji woɗa classe hara entrée ko 3000 francs VIP 5000 francs donc le 3 décembre allez salamu aleykum allô merci beaucoup le 3 décembre mi woni noon la mari carte VIP ɓe anda hoore ma ɓen ɗon ko spécial carte VIP jeɗen ko 10 000 francs ɗe jarata donc yaɓe 50 carte VIP jaraɗe 10 000 ɗum ko haray kala kadi fala ɗo ɗen carte ɗon ƴetta numéro téléphone jiyan ɗiɗi kala noddamne mum min min addamo on ɗon par ce que y a 2 VIP donc y a VIP précise y a VIP loge donc ɗum ɗon fof no ñaani no woodi kadi voilà mi en sente ɗum jama par ce que ɗon anndi duwaji no jabota noon ɗum haray ko 10 000 francs carte ɗen si Allah jaɓi ittandema e président moyen guinéen ha hewti e membre ɓe ko heddi kon carte maɓɓe ɗen si Allah jaɓi ɗe yaha ha ɗe hewtaɓe le carte VIP donc heddi ɗon kadi le carte deuxième VIP on ko 5 000 francs ɗum ɗon kadi no woodi donc mi wigo ko préventi min bela mi ala ɗum ɗon par ce que déjà mi ala ko yenami préventi mi ala ko sewdanami préventi entrée ko 3 000 francs CFA donc may kala sutinowo anniversaire on koye leñande koye sacrifice
yaha yoɓa ɗum ɗon naata allez 78 116 82 38 allo allo wagra ko min naati joni ko Amadouri depuis Grand Yoff. Amadouri d'accord e grand noon no fi laawol ngol ɗo walla nandi syndicat no ɗo wallude enen ɓe guineɓe ngol laawol nani yandino min neɓali kam mi wi toon Amadou mi yi golle mi dari ne mi diwnani hay woɓɓe ɓen et puis joni hay Sénégal ga kadi fayda neɓata ɓe raaɓa en enen guinéen ɓe no ɓe raaɓi en kay hay wi ɗon ɗon ɓe raaɓi en et puis si a wowli par ce que min mi ar kadi mi imposi kadi ka tabal mi inni ɓe pourquoi hari law on watta ɗum ɓeni esen ala guine yuruɗa ɓeni nala guine yuruɗa an ɓe ma ɓen ittinima yurma kama no yurmimo si a yalɗini karnande Sénégal siɗa fala ko honɗude ɓe accede feƴƴa kono si a wi karnande guine a haysiɗa mari vaccination ɓe yeɗɗoma joni 5 000 walla 2 000 walla 3 000 yaha quand même ɓoggol ngol hendiɗa o ɓenna police gendarmerie police gendarme militaire ko laggine tum militaire ittinta goɗɗo e laawol billahi moodi ɗum ɗon hulɓini kono ɗum fof ko ɓe syndicat ɓe anda hoorema kamɓe si ɓe embarquima ɗo tun kamɓe lanni hay otowal paani si Allah jaɓi ɓe ƴetta oto goo ɓe naɓa ɓenno ƴawe ɗo ha ngal ɗo panta ko ɓen jooɗe ɗo ha ngal watta ɗum ɗo gal ɗo kan ɗon moom sa yoɓi mbuɗɗo o hande kay so fewti ka frontiére ɗon kono waɗɗa o ayi ka hakkude Allah donc mi invitino syndicat jo goto no syndicat o moom no ɗo organisé ɗum ɗo normal iwa ga ɓeytinama a naata lagine kadi ɓeytinama no ara ɗon moƴƴaɗi bara ɗum wara ndaraɓe c'est un peu gauche no hulɓini donc andi ko men fayda kon ɗon ko kadi a naari kon ɗon tawi teddingol janano ɓuri teddingol mo ma o neɓata dey ayi na ɗum to a yaltu tampoya ko jananiri ha arta ko ma kadi taha kadi ko toon soñdia on ɓurata ɗo welali soñdia on noon ko toon ɓuuri hakkunala soñdia on ko toon ɓuuri wonde no mal organisation syndicat on ɗo moom no mari soñdia on ko toon ɓuuri ɓe wallitu jama on few et puis a wolay tumene na Sénégal iruɗa eyyi ko Amadouri depuis Grand Yoff mi hewri kama mi landike tawi ɗon e jam menen ngal on fof miɗen e jam weltide merci beaucoup Amadouri eyyi merci beaucoup merci weltige moƴƴa merci beaucoup aɗa yettida noon kilipon nani non kilipon ara inchallah jaɓi eyyi ok merci beaucoup 78 116 82 38 78 116 82 38 ko ɗum sami Djo Diallo depuis Medina Rebos Rijal Diop o salminama moƴƴa no feewi mi salmina kadi kajjatu esiraɓe en kajjatu pite encore une fois mi salmina wano kanko Binta Diawne la présidente le vice présidente Kassere Djo Diallo salminama salmine Ramatoulaye Mali depuis ko nakri depuis lagine defi on ɗo nani mi anda kon to mo woni e salminen kadi wano kanko Binta voilà ɓengu miñiraɓe am ɓen allez ƴetten goɗɗo ka ligne Dj Bella jooɗi long fort salamu aleykum waleykum salam Dj on jarama ɗon e jang yaltum on no fewndi toon alhamdulillah sina meɗen heɗiti on ɓayi mi wonta e ɓawa mum ko noon on nani hande temmo waɗɗen on kono wiɗon e ɗum ɗon émission no laaɓa vraiment merci beaucoup walla nde landi ɗo musique Sayfon Balde nouveau Sayfon Balde nene jonno mi yetto hunde wotere mi hokki on Sayfon Balde o sati mi fende émission o bon par ce que fi honɗum eɗon andi ka réseaux sociaux par exemple Sayfon no protège morceauji ɓe soñji makko ɗin fof hiɗa wawi dademo ka télé directeur probléme ala mais ka réseaux sociaux probléme waɗay yo jama on andu simi hokkali ɓe herelan ka plateau ga mais nomi immori ka plateau ɗo min kupay ka réseaux sociaux min waɗanamo ka télé ɓayɗon daare télé o merci beaucoup nani merci beaucoup allez 78 weltana dole d'accord ara ko teddungal mon l'anniversaire le 3 décembre nani teddungal le mon siɗo weltani émission o hiɗo weltani men ko yaw sutenon kadi komin woni e wadde kon par ce que sutenugol ngol yawgol ngol no moƴƴi participe gol ko kay no moƴƴi par ce que hiɗon andi ɗo ko woni wo ko woni donc gonga ɓe amoye lolo ko gonga kay merci beaucoup mi weltanike ma moƴƴa Allah waɗali ok si Allah jaɓi mais suivre émission no foti ya wallahi grand merci beaucoup ok merci
Voilà, merci beaucoup. 78 116 82 38. Ko mi samla julde mo colonel julde de la ba depuis to e Robos. Salmina makambe gadi Mamadou Binta mi salmina Boubacar Horoya. De do ajino jambi. Salmina encore mawbe membe fo Fouta Diallo ko be membe fop salmina idon andi e je moyengine président Malal e moyengine on e président moyengine on organise no yawden hiwruden alaji Mamadou Salloua kuntigi de la moyengine. Ale yette goddo ka ligne. Assalamu alaikum. Allô? Merci ko do mi salminta koto juri 5 mi salmina Binta begi makko mi salmina bibbe makko be fop mi accala e goto DJ Tisse begi mun kadi salminama de prix 23 Bobo kadi Bobo Ndeylo salminama monsieur Sidi Ndeylo président jeunesse mo ngino salminama mi salmina encore une fois monsieur Wuri Calello président de conseil étranger kambe kadi be salmina moƴƴa no fi allez assalamu alaikum. Waalaikum salam. On jarama don e jang. Jantun. Don nodda mi hono don make honno. On diga no make ba Ahmedou nodda Jedo. Amadou Ba depuis Jedo. Wa. Amadou Ba ko ndu yida temo mi addi hande on fi gollawol kamen. Ko do wadi simi noddi min na clip fo mi landi. Naam. Haray ko mi kamen do syndicat on no do wattande la kono enen population on kadi en wattan ila. D'accord. Parce que ko ene woni yobde mbudi men din. Allo? Mi reedi ma. Ko ene woni yobde mbudi men din aussi sar yoba do 30.000 25.000 be bijama ha hewtoya. Don non no satti. D'accord. Chauffeur be yurminta loka be yurminta ajanan lay police gendarme. Naam. Ko gonga. Jon non enen population on normalement si sarjon salo den en salike joni en mobilise ke en salike si sarjon kambe kay bayna kulle den be nabata ko enen himbe be jon wonkil be nabata wallahi sanzay kono simi inni do joni mi jawata do bay ko si sarjon ngari inni an hawjadiri donc manque de portal manque de portal vraiment do sa arrêti do jon taxi est ce que chauffeur jonno suusi jettude goddo go o damandaki ma sa jabani mo jetta sa jabanali mo jetta o suusata ka awa enen kadi wattane hiila sensibiliser hoore men d'accord hande sa hewti do manda ayebe wada yeso dido jullere hakkundere nde hara ko 7 place be wada 12 personnes har hay ka mal sa udditi malon ta wobbe no wali nder ton dow kadi hara dow buri jeego arno dow jeego kadi harano dow no dum non ko ele ballo mi wigine gram mi fop min koye vendredi do mi arti min koye vendredi mi wigine voilà a faami joni noon ɗum ɗon noon ko hombo waɗi ɗum ɗon na chauffeur ɓe ɓende na syndicat ko enen population on ko enen on sensibilisa hoore men par ce que sa hi ko ƴawata ɗon a andi ɗo ko danger a duwa wiide joni min si wayi ni mi ƴawata ɗimmojo ma on tawtama ɗimmo kay ɗimmojo ma tawtama kono si min ni mi ƴawata anga inni anga hawja ta yobde mbuɗi ma ɗi yaha ko honno loi on gouvernement hay waɗi loi ko enen respectata loi on hiɗa anndi seede ko la ko gonga hiɗa anndi ɓe tawat ɗo sisarse ɗo e lenkeri joni noon pourquoi ɓe suusi waɗugo quand même sisarse sa hi ɗum ɗon ko e respecta loi on te ɗum kadi enen kadi e valorisani hoore men allo min e respecta loi on par ce que Doumbouya haɗino ɗum Alpha Condé kadi haɗino ɗum way ɗon ko gonga min ko kindiyami iwri tawi woni kaka saare a susta wadde sisarge nder toon par ce que ɓe police ɓe nanguete hara ko moto kaka serari watta sisarge way hay ƴettuɗa dongal joguinɗa waɗɗangal ka guidon taxi motoɓe ɓe nanguete d'accord joni noon enen voyage ay ɓeɓe so en mobilise ke ƴette hayso koɓe ɓeydu paasi seeɗa wa ƴetten norme ƴetten ɓatowal ngal ko duwa ƴettude ko hara en mbiƴotako way ɗon a wiyeɗa yoɓa ɗo e kinde ɓe innama 30.000 sa hewti ko ya wullu ndiyam ɓoosa koyɗe ma ɗe no satti few wallahi ino satti joni noon kombo waɗi ɗum ɗon ko enen population on ko enen sensibilisare hoore men no hiɗa anndi min ɗum ɗon min mi essayi waɗugol ɗum ɗon min mi ari ɗo min ni ko place yeeso mi faala ɗandi ko no ɓeni mi yoɓu mi annda womi ɓe 70.000 ɗo e Conakry
joni ɓay ɗumin ni ko place jo min tumi faala ko mami ɓe 70 000 passé ko 2 personnes wonta ɗon voilà mami yoɓa 2 place on si min tumi wona ɗon est ce que ɓen no yurme est ce que ko yurmede noon yurmede ala ɗon kono enen kadi yurma kawre men joni noon enen si mi soɓi 70 000 min tumi jooɗi ke yeeso donc kamɓe komin perdi kamɓe ɓe perda kamɓe ɓe perda par ce que kamɓe on ɓe perta muk mais dans le condition normal kawto hande sa fof kiɗo Kédougou par exemple sa ƴetti c'est min mi ƴetta ɗo cette place yago Kédougou ɓe wiyalan ɗo e Kédougou ko 16 000 voilà par ce que ɗo e Tamba ko 10 000 après Tamba Kédougou ko 6 000 ɓe ƴettama ɗo an tun joɗɗa on 5 personnes on 7 personnes on kala mon waɗi an less immoɗa ha hewta gon ko wiɗa kon sa hewti aɗa ɗonɗa ko ndiyam falɗa yara et puis aɗa ɓe respect ɗuma kadi ko wiɗa ñamay o a ñamay ko wiɗa yara wurgo o ɓe daro voilà mais kono ɗo ayyey ɗo ene chauffeur jo fokkiti ɗo sa wi a ñamay no ɓe ñamoy wo kaw Tamba inna a yaha wurgo non min mi jaɓata hawtago souvent min komi arata ɗo ko bobon wi soofay bobon wi hibbay ndiyam hullinni hibbay ndiyam bobon chauffeur jo on sali ko ɗon mi ɓorti bobon komo yibbi par ce que chauffeur jo wodarotako voilà ayi ka vraiment no hulɓini to minnuma mi yawguine ɗe ay ka frontiére ko otowal men naɓorno otowal Sénégal ɗo a andi gono ɓe wilan wo oto on wo min komi étranger jo min ɓe mi ko ɗum ɗo tumi ñawluma officier jo wi otowal ngal ko étranger min miɗo ɓurma wonde Guinée min ni seedelam ɓurma wonde Guinée mi yaltini carte d'identité Guinée mi jonnimo mi yaltini permis Guinée mi jonnimo mi yaltini vaccination mi jonnimo mi yaltini consulaire ressortissant yango mi jonnimo min ko sa filto ɗum ko otto an gawni étranger min nami étranger la Guinée on daarimi ha o inni mi bon va par ce que ɗo ala ko wowla si wano donc mais le licencié en tout cas min miɗo dari pihu goto no hiɓɓinme ɗum mais ɓe syndicat ɓe kamɓe kay ɓe doit drade mum moƴƴa chauffeur ɓe gade locataire ɓe yewte wallahi andi sa yi sénégalais ɓe watti yoɓinde e Gouloumbou andi ari Gouloumbou ɓe yoɓinta Gouloumbou joni ɓe watti yoɓinde Gouloumbou joni ɓayi homme de loi ɓe laamiɓe yurma kayen joni fewde ɗo ni sa ari ko carte d'identité Guinée joguiɗa lenkeri ko 5 000 francs yoɓata sinata 5 000 wallahi azim sa ala carte Sénégal ko 5 000 francs joni no konno waɗi ɗum ɓay ɓe hiiɓe to kone wadde ko kala ko ittaɗen e yoɓay Allahu akbar voilà joni noon enen voyage hoɓɓe sen sensibilise joni hoore men ɓayna si ɓe ƴeewi Conakry ɓe ari vide ɓe hotata vide ɓe jaɓata joni noon innen enen si tawi na nombre en ƴawata wallahi ɗon de ko ɗon de ko gonga ma harana nombre en ƴewata ɗumanno ɗen syndicat o walla manifeste ɗen hay soko enen population o manifesti ine ɗen sisarge on interdit wallahi ko wallahi syndicat o waɗa e juuɗe et puis non ko wiɗen sisarge on interdit ɗo loi état o walla en par ce que état on déjà woli yaronki voilà toɗi a faami noon ɗo ko manifeste ɗen hay soko manifeste o Guinée manifeste o inna sisarge on interdit laamu ngo waɗino loi hara loi maɓɓe on heeɓi doole dey kono ko enen woni en sensibilise hoore men hande si min niɗo joni min mi ƴawata ɗo no ɓiƴi ayi goɗɗo gone nadiri anga hawja joni gono noon ɗum ɗon censurta kono laamu ngu ñiiɓirta ndaaru hay yawɗen hay accident waɗi fof ma yey hay accident waɗi fof ma yey wallahi par ce que ko garrondo to ko no ɓurti ko ngar sardata ko no ɓurti voilà sina ɗum levier goɗɗo ta ɓatto chauffeur jo hay jullere ɓaworne a dowa kone ɓattade ha kote no sakkude kote levier on joni ara mi salminima fota hara émission on yo Allah moƴƴinan en min gon noon fu mettilange lawol ngol merci beaucoup merci beaucoup voilà c'est ça ñande o koni min andi ɗum ɗo ko émission daroyiɗa min ni on se wadde émission on ko émission daroyiɗa ko ya ndaaru ha gayna yiɗa participer kadi émission o ko ɗo woni ko ɗum woni objectif o merci Amadou Badian haray mo darde kanka ka ligne boron le 24 décembre allez mi ara joni ma 78 116 82 38 78 116 82 38 régime donne ma un clip mi yara ndiyan taw ɓayɗa andi enen auditeur ɓe ganda yiɗen ɗo salla jaaɓi connan clip goto mi yara acca
merci beaucoup bébé Linsan sere Fouta Diallo sere allez yette goddo kaligne allo oui on jarama don e jang ala to alhamdulillah do noddam mi hondo do make honno ina jam alhamdulillah émission on weli merci da noddam mi hondo grand na ida noddam mi honto dayne honno wala nodda do ni ri 11 ri 11 d'accord mi salmini be ri 11 ben dabi e honno anga jani on d'accord da honno inde ne vraiment min yanden ko Ibrahima d'accord Ibrahima way Ibrahima Sidibe d'accord Ibrahima mi salminima commandres min wodi ko jattilan serfi programme do de honduni fi changement de PSG men din kamen nam ay donc change PSG din mais be change PSG din kon way min sattani mi seeda awa wana honno comme ça won permis ni wala carte d'identité ni si da joyti carte ko heni bulgol ayoba manam konko yobuno akati premier ko min ko dun non jakini mi hono dun do woniri donc si tawi da mari permis ma kiddidi wala carte d'identité ma kiddeden ha joni no dabbiren da de non ko non be dabbirena be yobirena ma min ko dun non jakini la kono do woniri bala wadi be sans woni reni bulgol rek normalement mi tanjini min mi sikkata bay ko reni bugo wahata comme premier non ko sans gol hare d'accord y a pas de problème ay on débat do mi dabbay élément jo ka ambassade goto wara o yewta en fi dum don parce que c'est très important ka wolda donc ok ala problème ça va merci Ibrahima Sidibé ko dum wonno landa dare merci beaucoup mi weltani ke mo jarama boy ok d'accord ok merci Ibrahima Sidibé 78 116 82 38 ko do mi salmita basing lo maren groto salminama moƴƴa depuis medicina kankadi mo salmina moƴƴa e salminen wano kankadi e battuli kay kadi depuis wakam kankadi mo salmina Husay Nogoy tout le monde bo mi salmina gadi no Mariama depuis Mariama Dalen walla Minaisa Dalen walla Salimatu e kala wonɓe Medina en tout cas mi salmini ɗum Mariama Boyri salminama moƴƴa nene fune e salmini ɗum moƴƴa e salminen kadi Hajja Aissatou salminen kadi yettaɓe balde ɓen kadi ɗon andi ɓenno kadi no salmina moƴƴa ɓene Safi Balde aka ƴetten goɗɗo kali assalamu aleykum aleykum salam jarama de iɗon e jang eyo nala toon alhamdulillah émission ma on vraiment mi woni heɗade mais machallah mi weli de no ɓeyda hakkille kadi merci beaucoup ɗon make on ɗo noddami on to Mamadou Ba depuis Pardoua aray wano o ganjo sakkitinoɗo noddude nane mais ko haali ko gonga goy par ce que sa imagini wano lawol Guinée ɗo en respecta hoore men déjà kadi gouvernement o respecta en Guinée quoi d'accord par ce que fi honno ande ɓuuri ma ɗin kan jogiiɗi ka ouais mais exemple a tawa ɗo piije oto ƴettade ɗo 7 personnes ɓe naaɗa plus de 20 personnes e nder oto mais ɗum ɗo joni enen konin ta ko mbadde ɗum ɗo en tout cas par ce que sa wi sa ndaari ɗo joni exemple wano syndicat no yoɓede mbuuɗi mum ɓe a jaka kay ɗiɗi e jaka dey ɓe chauffeur joni no yoɓede mbuuɗi mum ha jaka ko hedditi ka wallahi yaha kadi Guinée chauffeur jon ukkodira ɗo min ma e policier gendarme chauffeur jon wawa si o andama harale ko kanko wonma e addode walla kanko ma e naɓode wawa si o andama fes o lijjentata hakkude mum et puis nanamo ene jippoto yaaka police to wala ko ɗum e tawne on fof jippe hana ɓe ñaɗanama ka waɗi ko comme adeji ɓiɓɓe mum hana ɓe ñaɗanama yaw lijjenton son ala mbuuɗi ala ko tawde on mais normalement ɗum ɗon vraiment ko manque de respect no ɓe woni waɗide noon c'est pas normal gañi oɗa gaŋoɗa ko wi kon ko gonga ko eni dowa manifestade ɗum ɗon a faami mi wallahi lesi grand jon ko ɗe balle mi wil Guinée mi aɗo mais billahi ɓe ɓiƴatno ha mi sikki ɓerdande ɓe feccoto woni non ɗum ɗon ko golle ɗum wawi wasi minma ko tuure ka wolla e aja ɗay mi jippike taw ko oto minma mi ari min sanjini otoje ɗe mi dayi mi ƴawi bis Sénégal o mi tawi no vraiment laggine e Guinée wona goto c'est-à-dire hamdi mi jonna julle ganduɗa hoore ma on tinon libre mais laggine to minma ɓe ɗiƴatno ha kam moins 5 adden tuuta kane ɗo to wallahi azim joni chauffeur haaja kay ɗum syndicat haaja kay par ce que kamɓe ɓe endi mbuɗi maɓɓe ha paari kamɓe de gasi
cette place doit être mais doit avoir ça de plus de 20 personnes Ouais. pipe no wulay dum to fe ngadama walla ya haare dum fa bay dum doit ya de 12 mais c'est à l'addi ke ko tama non kambe be darta ko wi ko ege nangama binama o anyama tan nangam mais donc est-ce que ko respect non ko yuda ko bayna kulle de be na bata ko be ko do manifester vraiment kina dal ko be manifester to be tum en tout cas don day min day ko no miri nani vraiment dum no hersini sa enen billahi Wallahi. parce que hari avant Sénégal yobinta 100 francs dana be ligenta ta sa be liganata ka wallahi mais pourquoi be yobinte parce que be ya be tay joni be to yobinde de millions ji afami be kambe kay be tay fo be ba goddo non c'est dit kambe kadi joni lanni minnuma be lanni fetude be ba voilà be lanni fetude voilà joni imagine combien de personnes mardi wala vendredi passe rewo be don yoba nyando nyande 5 yobo be sinamo 5 ko mo demi imagine dum non wonde billahi wallahi ko sai ke be kontata don ko ata be ne harabe tardi quoi kon wadi dum parce que no be idi no jolbe be tay ha ene yimbe membe gouvernement men woni e yobin be tay hoore ma kambe hoore ma be yobe wadi dum don ayi sa andari dum don fo sa yi dum don fo wadi ko en ko gouvernement men on respectalien wennuma interdit ma na Dakar do hida wadi à cette place na da wadi 8 personnes wallahi donc wallahi be nangi ma be fiera yo tema non et puis déjà ko chauffeur be ngor mon wadata voilà so be jabata awala dum be na dimanche chargé voilà c'est ça c'est bon aja way do chauffeur jomin ma haramo nyaada na ma tawasco biddo makko dayo be mo paasi be abe dite mbudbe hatte ne kala ha be don mbudi be dike mbudi don donc wala ka wona jedde aduna ma se be oti taw be makko be jibe hade be nyaada mais dum ko enen do ajette responsable dum don neddo ka on kata hore ma respect wallahi ay na be ka jama mbudi ko da be adden do enen kadi ba ilma awda do sa lumbi ayi afeti law Senegal na tan lawol Guinée ko be nyamete hati ka vraiment 100 francs a hudu ta mo kamen et puis ko buri hulbinade ko buri hulbinade ko chauffeur jo duwa do wallude maw ko yaro he akiyo bay tamen do joni won wadi dum do kon wadi avocat ko fi saaji pour len jetta avocat ka wallahi mais jon exemple sa yeyi do jon sa yeyi do ay bi pour len hakuna ma police ben normalement ko chauffeur jon doit de wala intervention hakuna mo ouais mais kanko hakkita kay dum kanko da so lijenti mbul makko de hendi kedi oyna to kanko lijenti ko no gedda tongo normal et puis wata tongo tortala yalla sanza en quoi kono lagine no heddi buy quoi non lagi Guinée be kay no heddi buy non no heddi buy billahi wallahi yalla wala no sanza programme vraiment émission mo machallah no weli merci beaucoup merci welti ok haray men ya fini mo inano metti la kono vraiment sai ka metti ko ma wolay quoi non ko non tem émission billahi haray toujours meda ina assalamu alaykum wa rahmatullahi merci mi weltani ko mi salmini parcelle be fop ok inchallah ok d'accord voilà 78 116 82 38 c'est comme ça temon hande ko be passage be yaha be lagine e be chauffeur be syndicat parce que den tampi den sonji kalawol police lanni rondo den do ha yahen ka marché ji rondo den yahen kaso rondo den ha hebe 100 000 150 000 inen de yandare ama o membe etten du fo kalawol ko hondum hadi syndicat be wallito en ko hondum hadi be jama respect kadi loi ko wi'a kon allez jette goddo kaligne 78 116 82 38 allo voilà odo wonali prêtaw donc are ko do mi salminta encore une fois mi eto le 3 décembre l'anniversaire émission Ndaru Yida animé par Tidje Bella Joli haray la notti fop le 3 décembre ido andi kay la mari journée mondiale kadi le 4 décembre dum don ko stade Iba Mar Diop dum kadi le 4 décembre dum don après mi wada track on mi publia kala fala do participe de nodda la woni numéro don e kala kadi fala do participe de kadi ka anniversaire mi jonna mo numéro ko participa woni ayaha ka soirée woni ayata ka soirée e numéro angon ko 78 et 77 595 77 595 wada 10 37 595 10 37 mi arta kadi numéro tigon 76 481 96 82
481 96 82 donc 595 donc 77 donc orange on 595 waɗa 10 37 ƴette goɗɗo ka ligne allo. Ok, merci. Donc haray kala falaɗo participe kadi e kala kadi falaɗo en tout cas addanede addude produit walla invité kadi noddandi numéro ji ɗum fou e falaɗo kadi participe de anniversaire ɗon kadi yo adduɗi numéro ko ɗo mi salminta e groupe Bagada en on fop depuis France si Allah jaami salminimano merci e madame Hali Balde salminama santé beauté parce que la reeni on mi salmina Kadiatou Firia wondo e ɗuma voilà e arami torike o yandi noddugollal ngol habbelan ha émission on gasa 78 116 82 38 merci beaucoup aray noddoɓe lamɓe fof gabbotolan ha émission gasa après mi réponda ƴette goɗɗo ka ligne allo oui on jarama ɗon e jang on jarama nala toon alhamdulillah yo nala toon fof yettude hiɗon noddami honɗo ɗon inne honno meɗen noddan ɗo e Kolda oui honto e Kolda wonɗa mi nanali honto e Kolda mi nodduɗalan honto e Kolda mi woni 6 kilo mi woni 6 kilo andi min ko commune Diallambere to mi woni commune min ko Diallambere to mi woɗi Diallambere ay ka ɗandi toon oui no way ɗay jang jandun alhamdulillah ɗayne honno Mamadou Samba Bari a bari jeeyaɗo lagine koto fotti Firia jeeyaɗo Firia oui merci Samba Bari Firia ɗay jang jantun alhamdulillah kon no gaddanɗa ga kekkiɗe ɗo Samba Bari ɗo meɗen mari ko men holla ɗo fayda législation ko wona jonnede laawol ngol Guinée en ɗo wayɗo programme on ɗo no fewndorni sofreɓe ɓen anda droit mum waysi ɓe andi ɓe wawata respecté ɗum kadi client ɓe ɓen kadi no mana sa mari siɗa ɓuuri oɗa hanɗa wawa yaade san oɗaka ko ɗon situation par ce que sa daari wanno sofreɓe no sardi tan o lorra kan no ɓuuri nafa maɓɓe o wallahi asim par ce que sa ƴetti oɗo tawi woni Allah dandu so accident waɗi o fof ko heddoto ɗon tawata ala luttowo sina kanko chauffeur jon a tawa on charge ɗon no tampina population o moƴƴa ɗon ko gonga joni noon to ata kon ara ɗum ɗo wata wadde ko jama ƴawoɓe otoje ɗen tigui duwas daran ɗum ɗon hoore mum d'accord si tawi wani kañum sofreɓe ɓen andita ɗum kañum ƴawoɓe kawtoɓe ɓe daran ɗum ɗon hoore mabɓe ɓe anda ko ɗum ɗo nafata ɓe janggo way ala ko ɗum duwaɗen hollude kañum jama ƴawowo kala yo to yo daara so tawi nombre de personne o hewti yon tigi photo ɗetta gonga go kono si ɓeyri ɓe landike ko mbo ɓuuri wawde doggude ɓenna kon ɗo ɓe ƴawata mo wata doggude ɓe ƴawatami gandi faydare kamɓe kadi ɓe kereni hoore mabɓe toon goɗɗi go vraiment voilà fayda hawte ko garage Guinée ɓawi mi nanayi noɓe wirta noon probléme o menen mi wayri fayade kono mais min nanayi kala yewɗo arti tampere nden ko woni ka lawol ko d'accord ala ɓe inna ko si oɗon wawi doggude ɓe ƴawami auto makko so wawata doggude ɓe fowto ayka no ko yetto soɓe voilà ɓe waɗa jikku yetto soɓɓe ayka voilà donc noon ɗum ɗo yahano sa ƴetti wono Sénégal ɗo goɗɗo susta ɗum o toon ko wawɗa yawde ko joguiɗa mbuuɗi o yamma wala mbuuɗi o fof ko ɗon ƴawato ko gotu won toon fof ko gotu jogui ɗon vraiment voilà mais joni sa yewti e garage goɗɗon joguitti 10 millions ni ko ɗum o ƴawata ala ni 30 millions ni mahen andi tawa yan kadara tempérament den ɗum Guinée ko guenari ni ɓuuri hettude toon correspond ɓuuri hewde to moƴƴa wallahi asim lendi heno metti laamade jama anda ko ete ko loi no metti respecté par ce que sa wi a waɗa loi mo be koye watta hen loi o rewa e hoore mum ko neɗɗo kala muñño e loi o rewa e hoore mum o muñño loi yarta sengo goto wallahi asim voilà merci beaucoup Samba Bari andi yette bari goto gaynayi ɗum kay wona haala fiiɓe merci beaucoup Samba ok merci voilà on yi Kolda en salminiɓe Kolda ɓe fop 6 kilo Kolda en salminiɓe moƴƴa no fewi mi salmini ɗo sa innilan Kolda mi andi tawi monsieur Mamadou Salif Sow le président l'ensemble pour le Sénégal parti ensemble pour le Sénégal monsieur Mamadou Salif Sow bientôt ɓe araka e plateau ɗo jeudi yontrande sallah jaɓata ko élément ɓe ɗiɗo maɓɓe Habibou Bari e Ñankoli Balde wonɗen e adde ɗo inchallah e ɓe andinaen ko honɗum Mamadou Salif Sow woni wadde fewn ɗo ko woni maire commune Diallambere walla 10 maire mo ɓe partout Sénégal on ɓe andina en ɗum ɗon après arten e président ensemble pour le Sénégal monsieur Mamadou Salif Sow iɗon andi duwaji ɗi no jabade tun 78 116 82 38 ko ɗon numéro téléphone o
min no mono fala lan yiwde e participer e partout e ko fami min woni wadde gon a noddela 77 595 10 37 77 595 10 37 walla wala 76 481 96 82 76 481 96 82 donc numéro jandi non jonnon kadi action ha mi gayna émission on si noddolla sinara wadi jikku yetta sobe ale mi sécurité goddo kala mi yettamo si goddo la kala aduna lan don clip goto kadi e souffle seeda passé do gandi waji no jaabi e do gandi le 31 décembre do gandi concert jana no wodi le 24 décembre ko messi ko nouvelle génération woni organisani concert jana dum ko hombono on be woni adde ko yido andi ko anti crazy do gandi fewndo anti crazy ko artiste international siva do partout aduna non ko kanko ni adde le 24 décembre sivi hombo wondi e wonde hombo par exemple tamol français de moƴƴa ha yetto so be jalami hara ko hombo woni arde mum ko Mohamed Junior Fatako ilo gandi Mohamed Junior Fatako fewndo ko ender génération on ko numéro 1 on je dis la vérité et de génération ko Mohamed Fatako ko numéro 1 ɓiɗɗo Segba Fatako fayda ko woni tolajo ƴetten goɗɗo kaliñi yewde ñamako allo wa aleykum salam nam gram banke hiɗo e jang alhamdulillah hiɗo nodda mi honto ɗon inne honno waɗi inne Diallo Mamadou depuis Aslem 5 Diallo Mamed Aslem 5 ko ɗum gaddanɗo onon kadi temon ko ɗum marno ko participant donc ɓeɗo woni haalde ko haala ɓura ɗum noon ko surtout ya granji ko haalnane ko ɗum noon ko enen population goɗɗum tawa par ce que se waɗi manifestation changé d'accord par ce que enen ɓiye yiɗi ko ɗum anni ɓettinani hoore men ha feƴƴiri en tout cas ɗen tawa ɗo e tampimɓe hoore men ɓen en tawa ko tampinde hoore men par ce que ko enen yiyata oto a rontoga yimɓe 10 no rondi yimɓe 20 30 personnes ɓen hare ko destination on to sudi ko laakara no mon frère enen a yaɗo rondoto ko hawto hara goppi fof no muusa enen ko piya wallahi ɗum noon ko enen ɓuuri tampinde hoore men ko grand jon haali ko min goɗɗo haalta ɓuuri ɗum ɗo e mum quoi do wadde ndarude hoore men miijito quoi d'accord par ce que a famata o enen ko yarde wo enen ko ɗuma quoi e hoore kadi yiɗi ndera tanke yiɗi nderana hoore men kara han ɗon dey ɗon noon aynon ɗon andi simi tawi simi wolanima ɗon piiw mi basoto menen ɓe animateur ɓe ayi si meɗen ka téléji e ka radioji ɗon meɗen mari yiɓɓe molana mi heɓa kiɗoɓe moƴƴa en tout cas ɗo so inni oɗo ɓay ko nene goto an oɗo ko siɗɗan oɗo ko molaɓe oɗo komo mamum jamais ɗen change jamais de la vie jamais ɗen change mukko par ce que en ɗaɓɓilamo en ɗaɓɓini wonsu an sare peeji ɗin fof kaykorde wonen ko zéro kaykorde wo ko zéro ko hoore men woni wallahi ɗen ɗo a dewata ndeyla par ce que si ayi ɗo inni ƴawata oɗo inni ƴawata oɗo ƴawata ɓe darayno ɓe gerda kono oɗo ƴawi oɗa ƴawale oɗo ƴawi oɗa ƴawale changeta fes wallahi Allah dandu aɗa wonde mawɗo ma woni siɗɗo ma a yurmetemo ko lawol quoi siko an hoore ma ɗum a sittinay kono noon siɗa wonde makko ba satti trop no satti wallahi eyi ɗo har ɓe lappirama wa beyi way ɗum suwan sare Allah ɓurte wallude quoi kono noon sen changeali hoore min kadi en changetade lapoyde wallahi en tout cas ɗo taga ɗon ko sa walli hoore ma Allah ɓurtama wallude sa jooɗike en ni an ni ɗum Allah wallete a neɓay jooɗade no goɗɗo émission chaque ɗuma sa darima ɓurta e ɓeydade ka aduna quoi won noon haalde konko gonga merci beaucoup merci ay ɗo Allah danɗa wondude ɗo nene ma baaɓe ma yo fokkiti guine tampere heɓoto lawne siko an ɗum sittina kono siɗa wonde e makko ba a haaltako a monoto quoi a monoto hiɓɓoɗa ronkande kono hewtoyta a monoto yaa ƴettude ɗo goɗɗo oto wal siko wawangal wonde 7 place ɓe ƴetta ɓe loowa ha harmo ɓe koyngal goɗɗa ndaga ngal hekkori wallahi asi ɗum ɓe haray destination ɓuuri maɓɓe o ga 60% ko laakara ɓe suti ko Allah tun ɗo sowata ɓe en tout cas ɗo ɗum noon par ce que sa yaari ɗo ga wona ɗiyapeje heddiɗi ko a taƴa e biye si oto on ɗuma heewi gasi kono enen ɗo ko lowirgo wa beyi no enen ɗo enen oto hewata ko place o lannata enen ɗo enen exemple sa fokkiti ɗo nokkugo Sénégal chaque otowal ɗum noon ko sa yoɓe ko 200 ma ɗuma kono ɓurtata ɗo hay goto wallahi kono ennugol a yaha ɗo guine nde hotoya yontere hara hay yaago hiwro goɗɗo a wawata koyɗe no muusa heeli vraiment mi weltiɓe nani ok Allah wallu en allahumma amina merci beaucoup ok ara miɗen sabbi sayfon après y a pas de problème nani
on est ensemble. Ok, d'accord, merci beaucoup. 78 116 82 38 émission mais on ko lando ni goy parce que déjà mi violine loi. Donc ko 19 minutes mi doona woni 22 minutes déjà mi yetti fe on do ni 5 minutes mi yetti dum don. Mais non, e do andi ko on fi mo on auditeur be joddini mi do. Donc ara mi salmini jamma fop mi yeltande ke kala nutde mo noddali fop kadi e do andi ko souvent en adda ka émission daru yida adden temmona dawre mako ɗum sensibilisé ta guinéen o watta nañila kono mi wori ka debi no wonen hunde woto wona nene goto baba goto mi calcule par exemple wono menen ɓe animateur ɓe soñjiɓe o communauté guinéen par ce que soñjiɓe communauté guinéen o ɓurame menen ɓe animateur ɓe ko menen ale ƴetten goɗɗo ka ligne salamu aleykum allo merci beaucoup haray on allo oui nala to nday jang ayne ono ɗa noddami on to Ablaye ngel tappe ɓeydu fama on seeɗa awa a hendi kelan hannde jogo ha satta alhamdulillah no muñña wallahi kon no yiiɗa e temmoɗɗen hannde on an kadi kon no yiiɗa temmoɗɗen hannde on ko an ɓeyta fo an Ablaye kon no yiiɗa temmo moɗɗen hannde on d'accord musique on bo Fodé Baro d'accord y a pas de problème yejjita nani merci beaucoup voilà merci beaucoup ara Fodé Baro kadi voilà mi waɗante Fodé Baro joni merci a Younousa kañ kadi gon a Younousa Massi leɗɗe haɗɗe kadi o salminama Aliou Teli Bantingel kadi salminama salminen wano kanko abboyelan habbelan ka téléphone s'il te plaît passé ɗo gandi so noddilla la wadde émission mi waɗa on ƴettude donc ɗon mi salminta kadi wano Aliou Teli encore une fois Younousa ancien on fo ɗo gandi voilà sa inane minni ko menen dijo ɓuuri soñjade tampude surtout ma menen porté de voix on ko passé soutenance woni ɗuuɗa soutenance ɗuuɗa vraiment on se dit la vérité soutenance ɗuuɗa passé a on hande joɗɗo yewten tem labaɗo jama fo apprécier temo waɗa ɗo mais animateur jon organise goɗɗum tawata hay participe gol ɗum ɗon wallitomo ko soda doloke walla paɗal ɓe wawanta on tigi ko wigol tout vraiment no laaɓa no foti etc c'est pour cela chaque année min créa e piwum ko wonɗa hoore ma min daara est ce que jama on no wondi e amen est ce que jama on no yiɗani men mais c'est pas tellement ko waɗete kon par ce que no woodi woɓɓe ɗo anniversaire ji maɓɓe ɗi ɓe jokka ɗum ɗon ko soirée ɓe organise pas de problème mais chaque année si goɗɗo wadde émission télé walla ka radio o waɗi chaque année anniversaire pour retrouvugol auditeur ɓe makko ɓen yiidugol famɓe makko ɓen e yiɓɓe makko ɓen vraiment jamanu doit yahude participe a soutena on tigi ley e dow soutena par ce que ndaaro ɗo mi par exemple mi ƴeɗɗo ɓeɓe Europe ɗo par exemple ɓe yini 25 ticket kamɓe ɓe soɗɗum gratuite mi andi ɓe yahata soirée on mais ɓe soodu gratuite 25 ticket yomi ƴettu ticket ji ɗi mi waɗa vente en ligne ɓe sodnanmi ɗon ticket ji ɗi 25 ticket ko honɗum waɗita ɗum ko par ce que hiɓe andi vraiment kamɓe ton hiɓe ndaada hiɓe ittade loko e ko woni wadde ga ko essayon yurmodirgol essayen wonugol nene goto na baba goto hande on yeey ɗo par exemple et puis hewti kadi ko carrément ko waɗeten piiw gotum tawata ko pelleret sen organisé ɗo goɗɗum ko goto organisirten to non ha hewtoye sabodala hara ko gotum nden organisé siko concert ko goto siko soirée ko goto kala événement mo tan ko goto par ce que c'est wala ɗum hara en yurmodiral en jokkali en ɗan hara men tori ko men jeeji on dernier auditeur walla auditrice hara mi wayni allo allo oui Fade allo merci beaucoup haray merci wuri haray vraiment émission on gasi ha laaɓi ɓay nayen won ɗo tun e voilà haray mi welti kala noddunoɗo e kala mo noddal mi welti kala wonɗo darde ka page Facebook mi ala limde hay goto sakko mi falja goto mais fop wonɓe ka page Facebook ɓe darde mi yewti o minni yo daru ka Play Store so naate ka Play Store on daara application Jama TV on nder ton ha para télécharge ton Play Store on télécharge ton application on
télévision on daron programme makko fop si ɗon faala ɗon ka golle mon on daara télévision on si ɗon faala ɗon ka suudu mon on daara télévision on donc hara si Allah waɗa no jaaɓi kadi ka heddi télévision on hewtal ton fop meɗen etade ha o hewta on par ce que ko fimon ko ɗo mi salmita jama on fop et merci beaucoup émission Hotren Fouta on se dit bye ciao si Allah jaaɓi nge lendi 14h 15h e lendi kadi 22h 23h ka émission laaɓa e poy big up à tout le monde et merci ciao mi weltanike fop wona o ma o